andu hande ɗo iɗen mari toɓɓe nayi e kuntoy toɓɓere aranere nde waɗete nde wiyoɗen délai supplémentaire accordé au Cnrd par la Cedeao qu'est-ce qu'il faut savoir donc aray ko andoton kon par rapport ko ndu waɗini ɗum parce que woɓɓe fuɗɗike yaltude inna Cedeao on fuɗɗike kadi wadde double jeu maɓɓe on sina ɗum ko on ɗum hatta ɓay innama le 25 délai on expiray kon ɗum haadi ɓe waɗa directement sanction ji ɗin ko ɗum woni komin yettoto on ɗo ko tawata eɗo hannude famudegol kon e deux double langage mo kañum CNRD woni e waɗude ɗum noon kadi aray min yewta on ɗo fi muɗum ensuite la deuxième des choses manipulation de l'information et des opinions par le CNRD donc on andi ɗum ko tawata kon haray yiɓe manipulde jama on e information ji kone yaltude kon justement mo manipule information o manipuli kadi aray koye jama on wiwɗen ɗon quelle est la vérité cachée à la population kon ɗum woni ko jama on tawata eno suuɗa ko tawata aray en yaltinay ɗo ka derol meɗen ɗo toli moɗon ka tola e kañum hakkil faamu e pinal e kala ɗinɗeri wonɗi e sakitude yewtere nden pourquoi pas kañum kadi page meɗen frappon toɓɓere tammure nden wiwɗen les opérations de la CRIEF avec des mises en prison d'anciens haut cadres de l'administration quel est l'objectif ko tawata kon arare yimɓe ɗo wonɓe tawtodirde ɓen ka kasuji ɗo maison centrale kon ɗum woni ko CRIEF on woni tigi tiga ko huuli kon ɗum woni ko ɓe faala waɗude ɗum ɗon kadi aray e yaltintinay ɗo nde yewtere ɗo si allah jaawi sen iwi ɗon kañum kadi toɓɓere nayaɓere nde wiwɗen chronogramme de la transition ko ɗum woni haray à peu près ko tippete muɗum kon fiwugo ngol hande kadi durée de transition on wiwɗen ɗon kañum kadi ko on ɗum woni question on e ko tawata kon haray no feppodiri kadi e rapport o moɓe assise ji ɗin kañum kadi waɗi ɗe gandi ɓe yiniɓe wadde ɗo assise wo national ka tawata haray ko ɓe wi ko dialogue vérité pardon et réconciliation ko ɗum kamɓe ɓe wi e mum ɓe itti ton haray justice on wiwɗen noon haray ko on ɗum woni l'élément commun hakkude ɗinɗon ɗiɗi ko tawata kon haray ɓe waɗino assise ji avec les partis politiques et assise ji ko ɓe waɗi wo pour la réconciliation kon to woni ka tawata kanje ɗiɗi ɗi yuɓɓodiri ka tawata haray ɗi jomoniri nokkugo ko ɗum woni haray ko yaltintinɗen ɗo toɓɓere jooɓere nde wiwɗen haray ko kuntoye toɓɓe no tawa e muɗum ko yewteten haray fi o ñallal ngal wiwɗe ngal code 5522 ko ɗum woni le 5 mai 2022 ɗum hawrita haray o alkamsa wonɗo e arde ɗo haray on fop on salminama o weltanama ko ɗum ɗo woni haray ko marɗen ɗo ko ɗum woni haray ko marɗen ɗo hande si allah jaaɓi mi torike noon allah yo newna nan mi wawa haray addude ɗiɗo fof no ɓuuri e fewirde mi o hawrindinan mi e sawaba mi yewta on ɗo wawon kadi ala famude ko waddinmi ɗo ko joɓɓini mi yesso moɗon ɗo onon tawɓe no mardi andeji kargol jooɗo ɗo ma suno ma wurɓe woɓɓe ɓe gayi hara ɓerde muɗum no wuuli mi torike allah yo allah ñippu ɓerɗe moɗon nde wawon nanude jentoɗolla moƴƴa famum kon ɗum woni ko addinmi ɗo wawon sennidirde hakkude ko tawata haray ko haalawingi tun e gonga on e ko wonɗe yewtude ɗo mi torike noon allah so newnani en ɗum ɗon on yo moƴƴo e meɗen kadi e moƴƴa waɗana en haray nafa e jonde meɗen nden ɗo si ɗum ɗon noon waɗi haray yettemo kanko allah saabu haray ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen hina doole an hina wakkilare an hina kadi polgal ngal tawata ko mintu waɗi ɗum haray ko kanko allah woni ko moƴƴi e men donc yettemo kanko siko axe muɗum noon waɗi haray gogo si tawi falje ɗe waɗi e nder yewtere annden ɗo hande haray ko seytani woni ko faljinimmi mi torike noon allah yo woɗɗinmo e jonde meɗen nden ɗo ko ɗum woni simi yewti fi cippingol ɓerɗe ɗen moƴƴa waɗa welo welo ka ɓerɗe meɗen jalbina ɗe si tawi kadi harayna ɗum ɗon on hara koko neɗɗo on kon tun no wiyete noon o falje haray ande ko non woniri haray mi timma haray miɗo wawi faljude joni noon kon ɗum haray woni ko waɗanton en onon tawɓe haray on yii faljande nden goo goo si tawi koko lelli lellite si koko wurtete haray wurtane en haray ko ɗum ɗo woni ko moƴƴanta en saabu haray ɗerol meɗen ngol ɗo iɗen gandi kolngol kafuɗen en torike noon allah yo moƴƴo e meɗen amin ya allah avant de commencer mes propos mi faalete taw haray racontande en ɗo histoire o rapidement heɓuno kullan dans les années disons 2000 ou peut être même dans les années 90 mi yeggiti exactement puis wonta wowun noon haray c'est vérifiable watta noon no yila moƴƴa e commune yewde kon hara on haw jaali hara on duppaali kadi ko piwon kon tawata mi jonna e ɗo inɗe goto nde inde mi jonnatande mais mi tindina mbaadi ɓen ɗon tawɓe ɓen fof haray no wawi andude pita e labe waway famude ɓe yimɓe ɗiɗo tawoɓe hande ɗo miɗo andi goton e maɓɓe ko wuroɗo selli mo tawata haray falaɓe vérifide ɓen fof no wawi haray landade ɓen ɗon ma ɗum ɓen ɗon kañum tigi no wawi yaltude par ce que c'est possible ɓe wiya konko waɗi ɗon ko non woniri ɗo andi no gasa on yilan ɗo komi yewtowo kono no wodi woɓɓe ɓe tawata haray andali ino tawa e golle anɗen kañum kadi dogingol oto fewdo mi wonno e jangude l'école no woniri noon ko famille doginoɓe oto mi woni e mum baaɓe gan taw déjà ko ɗum woni mecce maɓɓe ɗen
alhamdulillah rabbil alamina be dogini ko be dogini be fo ko be dogini ko fo alla hisini be mudun be mari kadi be jangana ko be kotiraabe am be kadi pare min kadi fi kala mi do yaade no l'école vacances ari si huti min ko mi jawari ka auto ye on to mari ko tandaf daw aroy kadi tanta o berlie e reno immi don kadi kom to sokun no mi dubi din to wirta non daf jenen kanyun kadi fuddi ko non woni di dafa ari reno Koko mwene yewde do nonko wadu dun tandaf yeden ko du wadi je suis perdu eske ko dal les années 90 ou bien ko dal les années 2000 wadi. Ce qui est sûr, harimi do wadde college kadu wadi donko jete 13 jeune. Kono wono ko wadu nwadu nyande go ngandi kamion jeden banay bena. Njula musu pembe ina sitawi avion on ratinga gwesia feundu busra ka bena tadonka gar voiture alor ke ko gar kamion. Waya wadong e kamion wale dafe walgo. Ndemono heoto ya labe ka avion anka disi onatiri jemma anga heotiro ya bimbi onfo onhiuro doto jama onka kemanko tawata daf jeden de doga ino ontuba donka hari passage ino jete kamion onse kiete interdi paske ko transport mix ala dandu si aksida wadi wampe derto mbengi be maya degaji din tira mojano feono nomi onno e wadu de dunge der vakansi jidim mengarno kabusura adon sonna be aribe ini be fala ime jetube ko mi woni jogido kayen winda yimbe ben effectivement c'est dans la fin des années 90 disons tel 98 99 je me rappelle pas exactement mais tel le non sakite mo e yoterne on yey non gari kon wadi sim fuddorani on yoterne non jidra be ari tawi mi don be ardi e goddo coxeur jomo tawata ko momi andi danejo num yegiti inde makko ne o ari o ini woko place cabine o fala place cabine on tumari no yobine mi sikki 7000 francs gari ko du wonno cioggo Hari sa yeyino ka gar voiture ko yobinte no ka taxi mi sikki ari ko tellen 12000 francs ko dum woni jodo aro imoda yana to ya kona kiri hari pita e labe ko tronk ko gotu ngari yobinte no 12000 francs sina mi fay 7000 francs ari ko dum yobinte no ka cabine donc difference on hari ko 5000 francs kono iden anduno hari si goddo ari jawi ka cabine daf jeden hide mari danki bawo ka yimbe jodo to ko don passage be jogginte no wobbe wadata to wobbe wadana yo be jidirabe don be ari be borni na jidirabe to be dubbe am on tum hari be burimi to den modja dubbe be ni be fala place cabine min wi place cabine no wodi be ni aware ko jelum yeti be prion ko telo na yo binede no wodi wonno be yobinde buri dun don parce que ari sika ba woron tigi jodi ari ko 5000 francs be yobinay no on tigi si ko apprenti ben maddi hore den gonga ko yeno ko be yobina on tigi 4000 3000 ça dépend bon dun don c'est pas le plus important bay me yewti be ni 7000 jidi be ni ala labe yo baydi no wodi ben termobe kono ko atiri taw attention ngam on bay mi ni be ko 7000 francs be termal be ni joni no mini do mari bagage be ni wo a ko be jogi wo ko kun saku ma e do tay be jogi di sakki di rewbe ben jogoto mini okay mini joni non hare en buzi wo e 18h parce que camion je ben ko 18h habimbi de dogata on tuma entre 16h 18h camion wal dogata watani la moja yewtere nden parce que dun do annata ndangi don sakitu de yewtere ne yimbe no arde c'est important koko mo ne wolde dum fuddoro c'est une histoire ko rare mi yewtata ko fejje hore am mais son genti ke lango wawa famude ko woni bien fondé kam fuddori do yewtere nden mais yewti be jabi 7000 francs din mi ni be ko 18h fo kitete ko terle wano 16h 17h wono ka be arno donc ko mabe habbo yo nokku go si arano men fo kita Mais ce qui avait attiré mon attention au-delà du fait que côté be termali passi din ni be borni mo ya be nanda on julam soube be yo passage yo me be joga ki sako yawti onno be ni mi joni no sako ando mi fala ya wadana mo ka cabine mi ya mi jodo down tuma si hewto yi lero nga fukki tete mi aro ya buse mi ni be d'accord mi ni be jonna sako mi jawno mo ka cabine mi soka Me minni be ne mbudi no kander sako monton be ni mbudi no der to minni okay mi fala yon jettu sako yalti no mbudi to jonno lanko tawata ra ko sako on tu yowe mo kawre wato won donc no do be on ko coxeur jomo mi andi be ndari ndiri be jetti sako be be borniti be boyliti ka auto wal don be artiti be jonni mi mo be ni be timbu din don me jawni sako nden nyande je me rappelle place cabine non fou hari ko tipoto do be labe e pita ko goto me marno ton tipoto no do terlen 82 dum kadi ko maube tawnobe ben don kadi be jogano ki saku kono mi yiti toyno be après te fo mi yiti toyno be dayer bay men bouji 18h don oto wangal dogi jemma on fop men ngari men hewtiro terlen dala bari din ka suba ka on ka weto eta don men ngari pita terle wano 9h ni 10h 11h men nato ilabe
bay men ngari men hewti jidiraɓe ko kamɓe sakkiti tippade adiɓe tippade ɓen ka kabi en ɓe tippi 82 luttuɓe goo ari tippoyi pitaka cinéma ɗon woɓɓe goo tippoyi safatu kamɓe ɓe tippoyi ka men hewtoy non ka ɓe innata ɗon ka église yewtere nden non min ni on mi jonnayi inde goɗɗo wiyeteɗo maître mujjita ba ɓeynamo mujjos komo geme pita ɗon mi jonnoya kadi mbaadi wonno ɓen ka syndicat mawɓe tawɓe junngo ngon ko taƴugo yimɓe ɓen wonɓe ɓe labe haray no anndi ɓen to yallah taw ɓe wuuri par ce que so ɓe wuuri wallitoto ɓay men ari men hewtoyi ka ɓeynata ɗon ka église jama on fof tippike jiidiraɓe hewti non jooni ka yoɓo paasi maɓɓe ɓe ƴetti mbuuɗi ɗin mi sikki déjà hari men yoɓiniiɓe pita ɗon ɓe jonni mbuuɗi hewtoy non jooni ka tippagol maɓɓe ɓenni on to saaku maɓɓe woni ala ka men ɗaɓɓitaali men yiitaali saaku maɓɓe on saaku maɓɓe on yiitaaka few pour x raison je me suis posé de question kon to saaku maɓɓe on wujji par ce que miɗo annditi ko min ƴawni mo miɗo annditi kadi ka min fokkitay noon mi yaali ɓe jaaɓondiramo e goɗɗo min dartitaali après tippinoɓen 82 ko mawɓe waɗɗoɓe pardo si saaku on hari heƴƴatano ka nder dolokke maɓɓe donc il était question hannde kadi ɓay saako on yiyaaka yo yoɓe ko woni nder ton mais fort heureusement ɓay men irrondirno mbuuɗi ala nder ton donc meɗen anndi ko yoɓinte wo ko yer ko wonno kon ka nder saaku ton jooni noon annde annden ko woni ɗum est ce que ɓe innayi mulle hari alano ton tawnoɓe no satti maa ɓe inna ton no ton piiji tawɗi haray ko mettuɗi yoɓitugol qu'est ce qui s'est passé mi inni jooni haray yo men jokkitu jurol tippinoɗo safatu on mi ƴawi ɗon emo motoru min yehi min ɗaɓɓiti jurol allah waɗi min yiiti ka ɓen tippinoɗon min landiɓe taynakaɓɓe tawi miɗen annditi mais c' était juste pour une question de vérification bref raɓɓinɗina histoire on jiidiraɓen ɓay min arti mi wi min yeytaali ɓe wulli ɓe inni pourtalle ko jamaɓe wonno e arde hari ɓe marno ton coñki ɗiɓe adduno jonnugol onmo ɓe ari jama muɗum o donc il était question yeɗe yoɓe min hewti ka syndicat ka ɓe porti ɗon plainte on no mi wiiri on noon miɗo annditino ɗon mawɓe ɓe tawata junngo ngon ko taƴugo ɓen ɗon miɗo maaditiiɓe yimɓe wonnoɓen ka syndicat ko syndicat wonɗo on takko église on e ɗin douze toilet publique wonɗi labe on ɗo yimɓe ngaray no anndi on bureau syndicat wonɗo nder ɗon yewta ɗon haa inna jooni koye yoɓe ko jelu noon complet ji jelu wonno nder ton ɓeyni ko complet ji ɗiɗi saako on noon o wawata naadude complet ji ɗiɗi kono ɓay tun ɓe wi ko ɗin ɗo wonno ton ɓe inni ko ño'aadi ko ɗin ɗon ɓe wonno addude jonnugol on arnoɗo haaju hari ko maaɗi yoɓe miɗo annduno konko ɓe wooli ɗon c'était pas vrai kono ɓay tun ɓe wulli ko jiidiraɓe o moyen ɓe wi aalila mulle no nder ton min tawi mi daɗii ɗon hannde kadi ko honno mi gerdata pour prouvé ke ɓe wowli ko gina goonga min ni d'accord ellaala min yewka maakiti min ɗaɓɓita ɗin complet ji min ari ɓe holli ka nder maakiti ɗon complet ji ɗin ɗi ɗiɗi gabagiji ɗin tawara e ño'aka min ƴetti les deux complet mi inni kadi yomin ndaaru saaku on exactement on mo ɓe jogi noon on ɗon kadi min yoɓitaymo ɓe inni noono hay so yoɓitaka min ni no yomin geru min ɗaɓɓa kadi saaku on par ce que saaku on kadi ko valeur pololiraɗon haa saaku on o yaha o sooda min ari min naati ka nder bureau syndicat je me rappelle de saaku on si ko hannde ɗo ɓay min naati nder ton minni gasi joni haray onon ɗo fof on yaafoto ko mi pay kon je pense que j'avais moins de 20 ans ou à peu près si miɗo mari haray ko 22 ans je me rappelle ko terle wanwa ɗon inna joni awa haray mi faala ɓe accu jidiraɓen taw mi toroɓe yaafuye ko tawi ɓe soñjike kon par ce que entre 11h à 14h ɓe retardi jama mo ɓe arno fokkitugol on minni kono mi faala jama on ɗon fof yo ɓe wallitolan ɓe si tawi mi nani ñande goo no wiye goɗɗo ko ƴoƴƴi o ko haa waalo e fetere nden kono o ƴoƴƴata haa waalo e mayre mi ala ɗo seede fi saaku maɓɓe on kon ɗum wonno nder ton kono miɗo jaɓi saaku maɓɓe on majji ka hoore oto walla min ko ɓe wi nder ton ko mi faala min ndaaro si seede ala hakkilno ñaawa konko ɓe noddi ɗon kutiime mbuuɗi est ce que ɗum no waawi heƴude ka nder saaku ɗo mi faala min ƴettu sakji ɗin coñki ɗin bagiji ɗi ño'aka ɗin taw min ndaara si ɗi heƴƴay ka nder ɗum min naadi complet gooto on o heƴƴaali bagiji ɗin morceau ji tati tusi ɗin ɗi wawaali heƴude ɗolle ko gooto on tun min awa ko onɗum mi waɗirani en o exercice ɗo ko fiyo ndaaru andon est ce que ɓe jiidiraaɓe ɗo ɓe tooñi men kaa ko ɓe wowli konko goonga fof e muɗum noon gaynaama soodeede naayo jonnite mi wowliri kono ko yon anndu ñande goo
So yiti lando min e o ami o walgal mi ardi do e mum mi do wonde on wonto may ko apprenti jobe wiyetebe maître mujita ba be wuri an joni be gemme ben pitano andi be si tawi hi don yiyo yibe do yon andu hinado be dolle majjata hore mum woni ko addado kono ko men wawetebe tonyede woni ko arido no mi wiri on non yawtere den nebi kande wadi kono ko no mi addirane ndidi do ko paske on bus on woni mapibe anu be hala ko wola e hore ando sikudo ngaye wadi mi wada direct je den de balde fejjude do hare bernde ngino wuli ma dum are mi do mapi no fame andon ko ko wadi do mi heditina yon do odioji ka diverji do wawon famude ke c'était déjà connu contrairement à ce qui ont font fait ça ko yimbe be tawata hay meden habbino yewtereji buy wadi di tawata wobbe hay addani la modioji be wullay majji innugol kambe be mapanike ngol lenyol meden be mapanike en ka tawata don sifa wondo e wadde ko mi wadata kon aray ha tawata mi juppete loyru wodi wiube dum wodi hay e kadi sikkube wonde ma awa ko sabu dum non ko wada ko berne ande wuli awa mi accitay ko ko mi one wadde do ngo cippiro non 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 kon ko yewta don kon fop wata o mapo kono par contre mi fala en hiddito do yewtere der ko mi addana kon tawne den don de deranji lan kay yewtere en fop bendine hakkile mudu ndaren sifande yewtere don kon du wadata mi fala non yon hiddito lan non mi wiata on non hakkila ran hiddito ala berne walline berne modon den tu jentito dolla no wobbe wirno lankadi min kadi mi yewtira on hakki haram yewtirali on berde haray so jentiti kende yewtere do en fop bendinen de ndare ko ndu wadi si den don deranji lan e ko wowla kon fo e de balde do wadi si insistu den e dun don haray jentito ren wala bonzo ko sa mi sala sala wala no ko mi si tola ilo ngandi mi si tola tuzuru ya fede chung hake tempo de imbe ase no fami de tete non sala ni bon be wat problem di kareto genti te moya wala bonzo bonzo mi sala sala wala no ko mi si tola ilo ngandi mi si tola tuzuru be yiri wat ko mo jope mo jope tempo de imbe ase no fami de tete non sala ni bon be wat problem di kareto sosio mazuri tiamo ko be vita a fami ko kambi woni arna ko de imbe ko kambi woni wat de mo jope kambudi harna ke ko kambi kadi chabudi budi judia pesa kasia jeta na be garanti be wali foto de yatu ko manifesto le 5 ande pesa kasia be lance manifestation le 5 dalgo be yatu ni rakoli rumapendo kanyu ma largo la vida tiene la casa el fofo nine cada momento te tiene como estas anuncios no ya tomo muy bien de tola en un momento que tiene que garantizar algo o la sensibilización a militar y desde el manifiesto calax le senc agronómicamente mantísimo venimos peso y alta de calax calamo medio de calax le llaman le senc con la mi contra manifestación y primero que militar simpatiza en el frekin el patio le senc combatan tú hay otro ya de tarion hay tola para movilio de maco movilio de maco para yo mi mamá y que voy a tirar pero me como ya de senc calax bueno esa mi fala no ka mi wado expray ya unu gol hito ngom parce que mi fala no ka wadan de publicité kono son nanali mo e yewtere nen je serai obligé wadu golnde kande nanoto haran wawa inde nanude mais c'est pas ce que je voulais be jam for de imbe aseno famu de tete non sanani bo mbembe wadde problème di carrière sociale do majorité on ko be pita a fami ko kambe woni harna kude do imbe ko kambe woni wadde do moje be kambu ah bonjour bonsoir monsieur Alassana voilà non ko monsieur Tola ilo ngandi monsieur Tola toujours kibe yidi wadu kol moje be jam for de imbe aseno famu de tete non sanani bo mbembe wadde problème di carrière sociale do majorité on ko be pita a fami ko kambe woni harna kude do imbe ko kambe woni wadde do moje be kambudi harnake ko kambe woni kadi chabude mbude jude RPZ arcancier jetena be garanti be wali toto be yaltugol manifesto le 5 and RPZ arcancier be lance manifestation le 5 nargon be yaltini rakoli ruma be nun kanyuma nargon be yaltini rakaso rifo fanae kanyo mai Dr. Jane ko waita tanon joni no be jetena mbude be joni tola be nuo tola jetani be garanti kanko wo wala sensibilisation ha militant be of the ZB yalta manifesto kalax le 5 ha ko dum nomen demantissimo men ni mo perso yalta ta kalax kala mo me ina yalta kalax ande nyande le 5 o nemen ko honto manifestation yuri me yeti ke militant sympathisa le vrai gine le patriote le zen combattant tu ay goto yalta ta joni bay tola bay mo holi ore makko mo holi ore makko mo mari yimbi mo mari be o yaltina joni men hiay kombo yalta ta le 5 kalax wala
Voilà, kono wadi simi zuine dundo, mi wadu nane ngespray ya unu gole hitongo, paske mi fala noka, yon andi tuwondo. Kwa ender group dumfe, yi group ina do woku EFDZ jeimo. Kono ngoni ko deranzi mi ender ya utere do, ko pigi didi, principal man aranong emaji. Mi fala no yon jenti to mwot ya o partido, paske, pandan 60 kelke ane, hiden gerdede, den kipirede, e ronku yide laongol, e ronku yide farming, e ronku wawde sortade e der ngayka kabila den. Yehi ha e wadama e hakileme wondema, problem onko lenyol me dengol anyama adunga realite founu anyen, enenge moja. Wabbe men jabi kanghala wajidunga hore man, wondema lutu gebe mboni enende moji. Kanghala donka wodi. Me bay mi fuddi ke yewtere do si do manditi pendant plus d'une année so yi objectif en principal on do ko yu gol ko mo bindir gol jama on fo epi on gotum wada en info en der fed de watere hara odo inali min ko mo mi pita min ko mo mi labe min ko mo mi mamu min ko mo mi dalaba min ko mo mi futa min ko mo mi hotti gine min ko mo mi bas gine min ko mo mi gine forestiere Guinéenne jo hala kala ka Guinéenne jo fotte Guinéenne jo wi'ay tun ko Guinéenne jo kadi ma Guinéenne jo di mo anni be yurmo ndira e hore dun no mi sikku no non hari en waawi reisi sude dun no kono nanu golnde yewtere do nana dun do no yewte e der forum mo tawata ko parti mo tawata himi do supporti mi do jopi wonde ma o parti do si ari kalamu god god yam fitete mi iwa e ngakke sari a joine yimbe nantonira hari mi do wari ka hakkila wondema goddum iwrata tana ko tawata ko yo parti do iwrata hari ko dum mi wadi ka hore am mi tangi ni kadi wondema hari en reisi si dun no kono nanu gol goddo ino yewta de yewtere do en der forum mo tawata ko on parti hani arda gol leydi ndin tabintina sari tawakari ko wondo yewtude inde on parti même si il n'est pas reconnu officiellement mais on attend ndem mo jobere don o inna mo pita kanyun ko andira ko arnak jama on ka der parti nana nde yewtere don tawakari on wolo dun namani ka jodi na sosojo hina foresiejo na hay jeado e leydi go ko Guinéenne jo tawdo kari ko pullo ça ça m'a fait mal parce que pour moi hara yande kadi jaka ko wonde nge wadde ko foppari di lebbi fejjude do ma di dubi fejjude do ka kander ndiya yi yo tawhide mari yimbe han joni wolube ka hala men do innitoribe o parti tawdo do ko do habbora hande kadi yo ngakku fu iwa yo goddo ar wola nde yewtere nde jabe e der on forum don de sakite fulbe go kadi nana dun don be jeya be pita kadi nana dun don je pense que ce n'est pas un bon remerciement une bonne publicité pour le parti qui est l'UFDG mo do wi hino initori mi do andi go parti on himo buri dun c'est à dire que o résumé ta ke ella sifa o e yewtere sifa o mi do andi dun kono wo ko wotru nata tabe inna inati aw ko sifa non di yewtereji do wadi han joni c'est ronko hebude dole parce que si de mari sifa be do e der groupaji meden dingi de yadude mabbe tawobe be mari hakki wiugo ngol mo pita e hore ko tawata futa fu lagine fu yangani ke ko yete democracy plus particulièrement mo pita on parce que te yeggitu hamdallah ko inde localité jeyado e der pita bambe to ko inde localité jeyado e der pita bomboli ko inde localité jeyado e pita palaga ko inde localité jeyado e pita si tayno inna ma axon minata ko pita tun wodi e ax kono be pita be ngande be mari bilan très lourd mo tawata ko don innete régime jar idin fo be pita hawra maimu kontre yegitu don jakari aw jallo kontre yegitu don be wolata do inde mudum fo kontre be woni konto ben din fureji fo na daari din hande do surra awaka hala do ka musilan ka metilan
na non parce que ko min djuppa ko parce que mi do andi na fow nanirta yewtere nden no mi naniri nden non tun jodo fanka don voilà ko non division woni wadirde hakkundeji meden voilà ko no tawiri han joni e ronku yude kon to fokkita on nani do on fow no gasa sorti mo tawata on wada ma do fi durée de transition on vous êtes déjà maintenant au courant par rapport et ko tawata ko ngari on était en train de vous parler par rapport à cette journée du 5. Mais mi fala do yon hedito o partido yang on pe pe permettre na ino wande ngo wande ma hande do parti UFDG on ndouru nati kander magasin mabbe ino nyamude tigaje wonde den kander tanki ranji e chonchi e kaidi ki ko ni tonko don don ngo mi sami woni ngo yewta ndero o wa wa famude parce que on yi ko no tawiri I recruitment ji wonde wadde ner ton hande do parti on gaynama UK de ner pro nyande wonna na goddo I winda pro yalti e tawto I gouvernement on don hande non kombe woni sombo modu don kare ko watta ngo yila mo jam tori galla won ballo men en awdi di en sawaba jango e wadata do direct sina ara ne yewtere do ko lo 14 avril mi wadi de min ni ndowru nati ka der parti der ton mo tawata indu nyamude tigaje den ka der magasin on famali de nyande yewtere den ko dum mi wi'anno dum koko yidon do fo kabal mi ka commenter gi do wobbe no ina justement mi do yade ka tere non mi yaltina ngen dum do dum fi yam fuddo yewtere meden den kon woni yewtere meden den halde mi jabota ko min ko mi critiquete d'ailleurs ko essence angon non ko carburant mo mi yidi on non ko adien do hande ko yewtugol fi essentiel on me yewta non kon woni bawo de yewtere ko mbbe woni bawo de yewtere min fala kadi on hedi to dum do e woni wadi de dum e ko onno kadi o yeye balle wonde arde do yibbe yalto be inna wata manifestation wadu de parce que manifestation mo toujours c'est les mêmes choses répétables en jabo to be en jambo se Allah jabi avec des preuves à l'appui andine ngadi wobbe mabbe ko hondu woni be hendi juude lamu wadi sibe wolde dum aram tori kala yo nawna ngendo non hawri voilà on nani kadi dum do ko mi yewti do fi mudum dum do ko le 17 dum do kanyum kadi wadi ou le 20 à peu près Olugolon tun historique kon kon dun yon dun feki ko tawata hare ko ko wadi do ce n'est pas une surprise c'est-à-dire dun do fo déjà annoncé no dum me yewti no fi dun don même fala kadi on heddi to do kadi fayin toujours avec les dates dun do nanen si aranon ko le 17 o yawon ko le 20 o do ko le 21 na axon tun engal wadata manifestation engal na kona kiritu na rato matun wadata manifestation engal manifestation on déjà ko honto yurita ko kalai mama ji ande daga o sikir daga don iwirta wo hendu wirtoru gerto non o leydu iwirta gente de mo tande yawtere haram tori kala e wono wala dun do kadi ko le 21 donc on nani do inde axe wo la ka der plong inne ko axe woni ko lodda don ensuite kadi en ara joni ko hombo woni bawo mudum parce que ko dun don mi fala ye yewtu fi mum ko hombo woni bawo dun do gente kadi dun do fejju dun dum le 23 avril kulon gol marton gol sikku gol mon ko axon dum men minto ma sikku gol mon ko rato ma dum men minto ma sikku gol mon ko lenyo goto yaltata jambo si Allah jabi ndare direct mo me wari taw mo me ngesti ka ta ton fi ka nyu lansa na kuyati mo me ngesti ka ta ton fi ka nyu Cnrd on ko be wari e risk ji di be mari ni me burta on di addande do jambo yoyo jambo are direct me on ko wari tema ko 17h 18h si Allah voilà donc dun do fo ko dun addani dun do ko yo ngandu en fait ko Cnrd on e ben wonbe bawdi dum aji jibi ko honno mene me woni e gollirde mene me den andi ko be woni wadde kon exactement e ko honno kay be woni préparerde dun do ko andi golon tun ado wadu de piji memminaadi yewtaadi din to fo fi mu kontro di woni arude comme je vous ai dit on yi do en fait ko honto fewnda do fewndi den e cippirongon on nani do volte face fodo den non joni yewtere meden den tigi tigi ko hombo woni dun dowru wonnondu de mi wonno yewtude fimu natu no dun kan der parti UFDG taw no dum mi fala yon heddi tondu do modja Là, la mine, vous nous apprenez des choses. Je ne savais pas que Ousmane était encore de l'UFDG. Comment ça? Je pensais qu'il allait s'assurer. Non, mais je vois pas où est le problème. Grand je vois ça même, Antoine. Honnêtement, je vois pas où est le problème. J'avais une émission. Non, mais là, tu as fait un problème. J'ai lu sa démission. Le ministre lui-même avait annoncé à sa prise de fonction qu'il arrêtait de militer
Mais oui, à cause de la neutralité que tu as observée. À cause de la neutralité que tu as observée en tant que membre de la Fédération publique. Je pense qu'Antoine, en termes de neutralité... Je ne sais pas, quand tu as plus l'UFDG. Maintenant, on va le rassurer. Voilà, il est plus l'UFDG. D'accord. Ce que je ne fais plus, c'est de prendre des positions publiques partisanes. Voilà. Parce que je suis en charge d'une responsabilité ministérielle, c'est bien. Tout. Donc, je ne vais pas intervenir dans les débats de l'UFDG. L'une des questions. Je ne vais pas aller aux assemblées, je ne participe pas aux réunions du parti, parce que j'assume cette responsabilité. Mais je garde encore ma carte. C'est une association. Mais la question que beaucoup se posent, est-ce que Ousmane Gawal sera encore la bienvenue après le gouvernement? Voilà. Andowru ndum yon no yewde fi mum ko exemple mi jonni ndo andi na andowru neddo on Allah tagi mo wadi teddungal e makko kanyum gadi donc mi teddi naymo kono misal ngal mi wonno e eude ngal e mum wi gongol ndowru nati ka der magasin UFDG ngu yakude der ton tigaaje den en fait ko o wi do do wonani dum do Ousmane Gawal mi fira nay dum do e pulan mi ala min yawgol takko si mi dum annoto toujours mi mo mi cippita tay mudu o cippiro amengo me wada ngo am face a face mi wada ta cippiro ngo tawata ko mi baki to baa goddo ma mi nangata ka gol kon ko tawata mi do way wolude facilement ara Ousmane Gawal o do habbe lan do taw mi regla do ket dum kerpit man la ko tawno do do ngandi ko militant jo parti UFDG on taw do kanyum kadi no mi wiri non o yi do durée de transition on fami do joni modja ko tawata ko ngare qu'est-ce qui se trame derrière et le 55-22 kon woni nécessité mudum on départ sennidir entre le vrai du faux kanyum Ousmane Gawal ko wonno do kanko lamino hari cellule de communication on ka UFDG taw don o wi han joni ko membre jo UFDG e o yewti do e der o emission do o inni wo baybe landi ko question est ce que han joni ko membre UFDG o inni ko membre jo UFDG mais mi fala non ara yer rabbin do yel labbin do quelque parti fi ko inate ko militantisme tonga kaka goddo wonata e parti opposition o ya o tawta mouvance be forma gouvernement goto o tawta der ton ko dum be inata e français gouvernement d'union nationale ma be ina gouvernement de consensus ma be ina gouvernement de large ouverture dum do ko non c'est normal kadi ka yewtere makko do ko inni han joni ko militant jo UFDG mais o wawata ƴettude position publique ko non o yido non kadi ko gonga makko si o woni ministre hande kadi o acce bornagol ko yinete kon uniforme parti dum ko godi mel mudum kadi assemblée wadata o yimo ya o tawe dum si goddum wadi kadi o jettata position e mum ça c'est dans la scène politique étant donné que so woni ministre hande kadi ara ko guinéen be ben fo woni servude ina parti dum dum non ko gonga mais en fo yiden andi ka bonne séance si a woni e der gouvernement a yi on gouvernement no wadde ko tawata ara e fewana ma yida mari possibilité de démission go wi a tawta. Comment comprendre kanyum Ousmane Gawal yo wi ko militant jo UFDG mais président on parti mo wi ko militant mudum yo soudu mudum inne jattama o yaltine der ton on don président jo naba dossier ka justice ndun soudu don ara justice on jonnali sentence mudum on don soudu libe ha detake don tun kanyum kadi soudu makko go kadi fokkitane kanko on wiɗo ko militant o yiya ɗum ɗon o ronka waɗude ko ɓe innata kon solidarité e parti makko on ma ɗum ko innete kon logique e conscience makko on inna mi wawata wonde gouvernement tawɗo ino attakude parti am on kon noon o wawir ɗon famude ɗum ɗon no CRS ke o waɗa sifa wona ko kalifa gasa ma jaabi en waɗi o waɗa ko konko wiyete kañum yero balde waɗi ma o waɗa sifa koko wiyete ɗon sexa ko waɗi. Comment comprendre quand qu'on vient qu'on militant d'un parti, président d'un parti, il a dit à Charles Mangirofu, on ronka wadou de haïsko, il n'a pas solidarité à son parti, ou il n'a pas yon wadi d'un domina, ça y a un wadi de démission. La réponse est toute simple. C'est que Ousmane Gawal, qui n'a pas de projet Macron, ko wadi kan moni yewtu de fi makko parce que kanko woni baawo di attaque do en développer non dum don yeso ka wonde ngarde do na dum don tunde mari tobbe buyde yewteten kono joni en rabbindi nayde do parce que on yi joni ko tawno no muma suka kon fo joni yaltina may kené Ousmane Gawal kon woni ko huuli ko tawgol o innay ko militant parti UFDG on hande do woni ndu ndowru taw ndu recruti kala ko innete yimbe wonbe influence en der parti on o wadi be kale nalki makko kanko Ousmane Gawal tawno don ko kanko wonno
laaminoɗo cellule de communication on no ton ɗin groupe ji WhatsApp ɗi tawata ko kanko tigi woni ko créé ɗi, ko kanko woni administrateur majji. Han joni décision waɗaka ka nder parti ka ɓe inni joni ɓe exclude mo yo yaltu ka réunion ji ka tawata groupe ji waɗa e nder ton yewta yewtereji ko woni feƴƴude nder parti on. Han joni ko membre parti on o exclua ka nder ton. Cependant imo e nder gouvernement tawɗo hande ɗo hino yiltiti contre on parti ɗon ɗum ɗon o yaltinaka nder ton. Pire encore tawɓe ɓen waɗanama fo recrutement ko kanko recruti ɓe, donc ɓen non fo ko ɓe redevable sengo e makko. Ko ɗum woni hiɓe anditanimo ɓe dullantama ko waɗani ɓe ko. O suma e feƴƴuɗo ɗo no winde non alaji selluɓe ala no kona kiri, saabu ko tawi suudu maɓɓe ndun kon hino liɓano hiɓe à l'étranger ɓe wadde tourné ji. Wonɓe ɓen ka cellule de communication woni ko sikora woni ko kala ɗin cellule de communication ji UFDG ɓe wawaka e ngal humpodiranede fi suma yon no haniri non, saabu ko tawi président on ala ɗon. Ousmane Gawal ko won ɗum waɗi kala ɓenɓe o andidiri e mum fo ɓaymo jogui numéro ji maɓɓe o profiti o naɓani ɓe transfert ji orange money mo kala ka compte muɗum. D'ailleurs ko won ɗum o waɗi asewe yontere o feƴƴuɗo ɗo ko nelangol déjà yontere hande on ɗo ko nelangol kañum communicanɓe UFDG ɗen o huntiniɓe ka makko. E 2012 kamin huntotonon ɗum kamin hari si min huntike min yarayno lemunne ɗi goppoji lemunne min hawkayno ɗi ka tande ɗon. Nagge hari futuro kala ndi arayno ɗon nge hocca ɗi goppoji. Ɓay suma yo mayi balɗe jeego hikkunoɗen ɗon ngagge ngen arayno e lergo ton toujours ka futuro nge heɓa ɗin goppoji e immonge immonge yaha. Baɓe ga wattani lay mum ɓe maaki goɗɗo si hakkille makko boni ko ɓennata kaari no waywa naggi. Wokono ndare nge nagge ɗo na ɗo nge jeeya kono nge andi e wollere ɗo ñande wo nge aray ɗo nge heɓa ɗi goppoji nge yeggitanaɗe nge arde ɗo. Joni noon suma yo maayi jeegoje ɗen lanni nge ari ɗo balɗe ɗiɗi nge heɓali ndare ka tati nge artoyta ɗolle ko nagge. Nagge nge yeggitali waɗanɗo nge on ko neɗɗo on yeggitanta waɗanɗo mo on. Awa kala ɓe communicanɓe hande ɗo e gi horduwi minatako communicanɓe UFDG ɓe woni ko waɗi gi haalawi fo hoore am kono ko ɓe Ousmane Gawal andi o humpodiri e mum gi kabaali ɗo fo waɗa hoore am. Ko ɗum waɗi simi nomirde mo kanko si goɗɗo ƴetti hayre fiɗima na hayre nden tappata ko ƴettuɗo hayre nde on tappa ƴettata fiɗitira nden hayre ɗo. Ousmane Gawal ko malhonnête kono no woni ɗo malhonnête kudeta mo fondi on e hoore parti UFDG on ko yo habboɗo ha o anda parti on o gayni hendade koyeɗen fo o hendike ɓen tawoɓe fo ko yewtoɓe si innama congrès no wadde ɗo ko ɓe votanta wiyeteɗo président on o waɗa noon hande kadi kudeta on e hoore alaji sellu o jooɗo noon hande kadi e hoore parti on o présente noon. C'est malhonnête de ta part mon frère, par ce que a wawata wiide ɗa yiɗi kana kono a yiɗa ɓen kana. Hawre nde maranɗa on alaji sellu yaltinde kene holla ko nde ɗo marɗa position mo joguiɗa on yaltinmo e kene wiya ko ɗo ko a gorko suusu suusu yaltingol neɗɗo ma on tigi tigi hara waɗali soso ɓen ɓe inna e dihame nagale kiide naya yow bakitoyoɗa hande ɗo e ɓe o baape e nangugol wigol a tappa yimɓe tolak il est visible si tu veux faire un débat face à face enen ɗiɗo yewten ar jooɗe ɗen waɗen argument a argument kono ɓe fayɓe ɓe wonɗa yimmen de sont petit ton jeu il est très très banal très minable tesem malhonnête mais kono no mi woni e waɗirde ɗum ɗo c'est parce que je veux te pousser à sortir ta véritable personnalité acca o bako fampoma acca o muma sukama mo wonɗa e waɗude. Hande ɗo minani haala wino yiye goɗɗo si o ala e parti o duwaka yewde fi parti on d'accord mais si goɗɗo kadi woni noon e parti tawi o yewtata on fait comment tawɗo ino e nder parti on ton kanko ɗo koko waɗa kon e hoore président parti on tawa o yaltata o wowla. Ko ɗum mi nanno mawɓe goo no wiya wayno hersinani bareɗi ni yo taw ko dammi ɗin ƴakkata coñki hoɓɓe ɓen c'est honteux pour toi. Yo taw a wiya yiɗiɗa jeeya e parti mo tawata a cippirani yimɓe maayani on parti woɓɓe ɓen hara ko sabu giggol ma an jooɗoɗa noon yiya on parti goɗɗo no yukude mo no yukude président makko on en particulier c'est malhonnête de ta part. Mi yiɗata surtout suma yernu lannaade hade wonugol dur envers toi comme ça mais c'est parce que mi faala justement ya yaltitu ka ɓawo fitare ma ɗum yaltita face à face wiya ko an woni e wadde ɗum ɗo mais tu n'es même pas fichu avoir le courage d'affronter tes adversaires c'est malhonnête.
on nani fodo de non joni yewter ne on nani contre vérité jidi o yewti indo sur des ondes ka o yalti do e mo nanga wawlu gol wonde ma Cedeao kambe mo way kapude berne makko ne kambe be dolni yeso Cedeao andi to non Ousmane Gawal o na hande fuddi yo yewtu goddum o fenne parce que fenno won ko dum ide ngandi ti kadi ka wonno ka parti UFDG o yalta no yewta yewte re alaji sellu yalta yewtore godde go tawa fepa kanko ko yewti ko tanko nandi dum do ko doloki makko o Cedeali dum do. Évidemment, si on a un mot qui est typique, il y a un mot qui est typique, il y a un mot qui est toujours un mot. Il y a un mot qui est en position. Quand on a un mot qui est en train de se faire, on a un délai, on a expliqué rapidement, on a un mot. Et d'abord, c'est de on a un mot qui est en train de pour deux choses. La première des choses, président Union africaine, on a un membre CDA, donc Elage Macky Sall, hari no yeyi makka fi wadugol umram donc be wawata no wadude on sobe mabbe dum ko go deuxièmement monsieur Elage Alassane Ouattara kanyum kadi hari no yeyi umra donc ko e jane den ka Cedeao hari de en déplacement ko dum wadi si hadi Cedeao yetta sanction hore lagine. Ça c'est la première des raisons. La deuxième des raisons, Cedeao cette fois-ci no yurme de lagine fala ka ko wadi kon mali yo wadu kon woni ko wadi kon mali. Yo be sanction horebe ben mais loyru mabbe nu cuppora kanyun kadi population on sogno den enen do alors que be way wadude ko be nata comme pédagogie be wada démarche pédagogique ko dum woni yewti gol on tigi yetom ko hani wadugol ko fewno kabe on no yaltude do wano kanko ina wonde ma Cedeao on si tayara satini do lagine no wawi yaltude e der Cedeao on o jonni exemple Mauritanie on fo on nani ko to Aliou ko yewti do ko monsieur Aliou Bari ka holli dem fenande de wiudon e hore Mauritanie de andi ko arabo berber be woni ton tawbe ben ko be plus proche arabo be ben idi luttube ben ko biwata kon subsaharien be ben andube ben deja histoire africain Mauritanie ko wadira ko yo won on frontière entre Maghreb on et Afrique ko dum wadi di Mauritanie donc kambe ko be yaltiri ko be yew e dem fedde tawato ko kambe be non buri nantonderde mais malgré ça be yifi yo burtube welande fi hande do be jeejitude be wadde démarche no mais altri takari ka Cedeao donc contrairement e ko woni yew de donc on o jonnay no tuk exemple Mali on haade yondo justement non ko woni exemple Mali o Mali don andite sogel mayga ka wiuno ko 5 ans de transition be landi be tappi bernde be radi hay ambassadeur be kono bay loyru no tupibe. Mais il y a 5 ans, il y a 3 ans, il y a 3 ans, il y a 2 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 ans. Donc, quand Cnrd, il y a 30 et quelques 30 mois, 30 et quelques mois, il y a 4 et il y a 2 ans, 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 manipulation, il y a 2 ans, il y a préparé des dos, il vend de foule, il y a 2 ans, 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 il y a 2 ans. Be wi ya kambe awa ko Cedeao de peuple awa sitay wi awa Cedeao inni kambe juppaybe kambe awa be mari soutien populaire kambe ande do situation jama on ko bawo mabbe waden do non pose jonne non ko ndu wonno bien fondé on marche mo wiuno den wadete do kon ndu woni bawo makko non kon be yalta non be yobo yado de balde yimbe yo yaltu non manifesta fi mabbe inna wonde ma ko jama lagine on tigi landi din 30 et quelques mois. Ko tawé nen kadi yaltino tawé wadino mobilisation citoyenne holla awa wonde ma jama on tawtabe ko be woni wadde kon c'était ça le bien fondé yimbe be wulliti ke inni justement action yimbe waramaton contre tola wi ko action yaltu tola est-ce que yalti wi ko action par contre mi gentini on do yewtere nde tawata mi wi cette fois-ci mouvement on inay ka action yurita a plus forte raison inne ko action. Voilà comment be woni en e sonjirde be hendo toujours be utiliser yimbe meden fi yo yaltu wada communication ji. Voilà en fait comme en anduno comme men hum petit que men jonnio mais malheureusement ko politique berne wonde nge wadude et c'est facile yen kujine parce que il suffit que yo tawdado e meden yaltu wo la yewtere fi yen ettunde yewtere wi en andi ko gonga et français be ne qui veut noyer son chien la cuisse d'orage. A hendo tako bare rumandu kautanga yidi wara ndum kautanga jalana mai mudu kono sa winni be ndu feti ko kambe tigi arata wallitoma tola ka feundi do hande mo metti ata kude nano maunintinare ko giggol gol maran don tola sabu yugol mo gonga on ko ma hebe ko tabiti fi wawgol tuningol tola
Milandiri on non joni hakkil. E pulal mi nanay be inna kelle jokkata nawnudo acca jomba. Wobbe kadi inna gerto ganga jokkata yogo won acca unowo. Tola si jabay no mbudi ma si sodete no. Ko feundo tawno alfa konde ino kallamu no ma epese no marno lamu. Feundo kabe marno kalisi. Naka traido leader be mabbe kader be mabbe no nabete kaso. Hare mi ollali hakki. Hande do si mi do mari hakki ma kala on mardo hakki no andi. Si ko mbudi mi woni e dabbude tigi non ko juude Cnrd mi hebata di. Nabe en tawbe hande do hibe nabede kasoji. Dun don tun don do ardinde hakki modon e yewtere nden. Ndaron ko bi wiata kon si Cdea la hakki no nyaawa. Et pour votre information, il y a eu en 2018, kalfa konde noddimi mo wuri nawo maydo hande do inama wakitama ka on noddimi o propose ani mi poste ministériel on poste ministériel hal ko non o travaux public transport Mokhtar Diallo konde mi salino yettude poste mo mi propose nawo si alfa konde yey propose ani mo kanko Mokhtar Diallo parce que mi yetti ko critère gidi ngari ko tati ko landano ko yo tawara ko onjenjo ma leader yo tawdo plus proche des jeunes tawdo ko jeyaado pita tawdo kanyun kadi do surcroît ko mardo kadi lien avec l'étranger Mokhtar Diallo tayno satisfait ces critères didi didi ko no tay troisième wala ko ne mi salino mi décliné on duma tawno le mi hebayno le mo jambudi e makko mi hebayno mo e jawwe makko mi saloto on poste mi ara do hande jabugol mi yetto e ko RPG woni jonnude no anda no mi wiri non hudabe no wodi no wodi wadobe kono alhamdulillah rabbil alamin allah ino okori mi fere katawata hare je suis à l'abri du besoin ko lutti ko mi jabo tako no mi wiri on dun don mi yawtata fimu wombe concerné ben kambe tigi be yaltu e be yawta fi dun don namin tola yawta fimu arte non ka deba meden hande do kondu woni Cnrd on woni wadude do parce que sendari ka tiae be wawi hendade burbe ben ko pita woni be wawalta hendade pour votre information ni be négocier Mokhtar Diallo mo tawata on ko non kadi be négocier kanyun kadi jeune be goka axe malheureusement taw be non ko initorbe axe hare non mi yubindira do piji didi mi wada kadi do posum fi Mokhtar Diallo e fi axe Mokhtar Diallo hande do mo yoni ko wawa jannude jama mo ja andina e j'espère que o yanata yon piège don o andina ko onnun RPG waduno mo fewndo tawno be haato njini e makko be geri habe andi be hutori e makko évidemment ko système on si gayni hutor de makko e be bugoro ma wa muswarun sa gayni nyitade Mokhtar Diallo sikuna o bayara e suka ben ka aksi no ciobini fi makko o gayni sodude action o yeyiri ko mari kom proximité kanko e axon o yeyi dun RPG on RPG on sodi modun don me nyande be minanano siège makko o sikuno axon dartanto no mo hara siège on bonnaka be bonnanano mo kono be wawlano goddun e hore wonno be bonnude be kala famudo axon andai axon na sode tebe ndeno goddo yalta wawla inde axon hare mo kirdammi parce que axon inabe e jallante be yewtante be ciobane parce que hare be kirdama nde da sikka soda e nde da sikka ari a hebi be be a wadi be kale nal ki mare be kirdama parce que ko yimbe tawbe be yeggitali ma yambe be be ko yimbe tawbe tanke objectif mabbe on wonali aten kon no woni on objectif ko yugol democracy tabiti leydi la Guinée tanke jeune be axbe yali dun si da fala a tipina naybe tanke de fuka hore aduna a soda tabe a justu man non kadi Mokhtar Diallo hande do yonino exemple ko andina jama on kala ben fokkito e der ton kondum habibe kambe kadi j'espère que ces jours ma konka o yidi e mabbe parce que ko be fala hande kadi ko on leader jo mo pita fi yo be timmin hande kadi palmarès mabbe on ka collection mabbe yo be hebu inne o do ko inde pita kanyun kadi woni e yewtude ko dum do hande kadi heddolibe parce que pour eux pita ko darto tobe mi wolira non fi manta gol ko perception mo yimbe ben joggi o mi woni on e yewtude Cnrd on non no andi dum hande do be hebi cadre be ta gouvernement mabbe jeyaabe e foutari ndim fou tawbe kadi se non de moindre sina pita taw ama connaissance be fala non negocier de makko be fami nanamo si o ari kanko ko RPG woni wadanaali mo kon kambe be fitanaay mo di gondi wataw yeggitu ko ko yewtaada ko ko wada ko e hore makko
o anda non kari mo mari hande do une occasion en or pour laver l'affront o anda axon na sodote axon kadi na trophée yaltintedo njoge inne hino mi do jogi lundo donc du coup sodé langue je vaut cher c'est pas une bonne idée hande do en wi fouta fou lagine fou ino doa wonde bawo goddum ko tawata na wi golanko a pullo anko a maninka sako wi anko mo axa anko mo ano kelkari c'est des idées arriérées ko di woni en sonjude donc du coup manipulation mo Cnrd woni wadude ko manipulgol opinion jidi famina hande do fou no souteni be be hendike fou be gayni maîtrise de jama on be gayni maîtrise de agenda on e chronogramme alors que non a réalité yite wonge nge baaw mabbe ngedo le taw ko churki kinni yite nge tigi araj o yido kani continue yotene der rapport mo États-Unis wadi on e hore Cnrd on mo taw taw non ido ngandi ko bi yota taw do par rapport États-Unis on position mabbe on e ko on dum be woni nge wadande andite non o rapport mo 30 et quelques pages do na lobby mede ngo wadi o ko lobby mo RPG on réactive do fi ko memmina na be ndiyam dan gokkuni andine o Cnrd on o ni ke fokiti ala on bal mo nyantabe mi fokiti na do no yewtere dem par rapport l'opération Criefon a to bere tamere Criefon hande do ko ko woni e attaque do nanga yimbe e pula nana be na ujiri ade metta hebude hendo wotiri bujandi luttu dim fo famay do yewtere ande nde founde yubondiri wombe ndarde lambe fonno andimi ko wondo e hebude kunto e yewtere ande wawete manipulede yeggita ko mi wadi ko mako me wadi ko ma position ngango ono wombe ndarde lambe ngi be andi constance mo mi jogi yongi bika fuddo de ha hewti do be ngi be way andude si mimmi do sodo ma si hande do ko mi woli ko fi alliance entre parti jididi citoyen Guinéenne on ko 2007 waduno exploit mo tawata hari hande la walli Guinée walale o FIFA makko kon wonno on exploit ko taw Guinéenne fop ndara e sonjamo be marion mo tawata on si carbira jawi be fo be soda yon si lawol boni be fo be rewa e maggol be fo be jonnindiri juude be ari le janvier février be soutani Sékou Touré abe soutani Kalum be ari be sakka ga ko wi novembre buy warado c'était la seule fois où ça andari bilangon aye yetto je den fou ndatton na 28 septembre 28 septembre yawno ben non ko leader be ben fou hauti to no yehi kono ko militant be parti ji seda ji wonno ndatton pour preuve wara no ben 40 et quelques cadavres ji wallina no dinka esplanade ka sous la mosquée Faisal yetto je den ngide ngandi ko be wara no do ko militant be fidek ido ma tato wonno to wara no be tawbe ko jeyabe parti gon ben kali ko jeyanobe kasik je le connais luttunobe en fou ko iwrunobe leño gotto je comprends ma punde monde e suno mudo gol anditugol dum non ko wadunogo mais ko noddude nogo nasi fa ko wanno ko 28 septembre et je l'ai dit ko coalition wanno don 2007 mo fou ndari sonja goto immi ko mi wonno e luttude fim na parti politique pour preuve na mi membre du parti sako wi e ko inde parti am yewti ndaro be directon kadi forming e damaro ino andi kadi damaro e bunde si ko inde parti yewtiri donc c'est très facile i halaji et c'est très regrettable yo taw wobbe yani on piège donc pour tout simplement wallugol Cnrd on wade non do pause fi journée de 5 ans parce que wi o tawete kadi verdi ko do woni ko déranger Cnrd si o acharnement do fo wadi e hore am na de ko déranger CIFD mi hola inde mabbe do mako deranji FDG walline be do ton parce que ko be do woni kaaje wonade utiliser de fi tapu gol tola mais bugi be de kaaje do won tigi tigi ko ben kadi wonno ka prison contact kadi on to ma page mi jonna do numéro Ousmane Gawal mo wonno golle de on kadi prison numéro États-Unis 646 jo mo wonno da golle de malhonnête que tu es ka wonno na en noddirde yimbe wonbe page ji wiyani yobe yewtu e hore ala ji sellu mi yaltina e do audio ji je ne voulais vraiment pas ternir ton image parce que je te pensais au moins que tu avais une retenue tu es vraiment minable et malhonnête hala ka nodduda kan fo manipulation sellu balde da do yaltude wawla s'il te plaît
hala ka wadduno da ko ngem makko fewndo be nodduno ma be innu ma kiti permis d'aller à l'intérieur yowgol assista obsèque di babbe maada di hala ka kanyu Ousmane Gawal yetino ma on pour te révolter contre la gisselle sort pour donner cette part de vérité. Parce que ne pas le dire, tu es en train de cautionner, tu m'excuses que je tutoie, grand frère. C'est le bal de tu dois sortir et donner la version des faits de ce qui s'était passé à la maison centrale par Ousmane Gawal. Si aujourd'hui, il y a Sonia, que des gens comme Ousmane Gawal, des malhonnêtes qui sont en train d'utiliser leurs connaissances pour ternir l'image des gens et faire des campagnes de diabolisation sur des personnes. Ousmane Gawal, tu es malhonnête. Parce que tu n'es même pas fichu sortir ta véritable position. Mais évidemment, un lâche se comporte toujours comme ça. Sinon, si quoi, gorko no vira non, gorko sous, hata yonna position ma da un tigi tigi. Atia o bako fampoma, hida anyi yim eben, yid ana anyi kanya, no yidi kanya ko no yida ben kanya. Tu es malhonnête sincèrement. Campagne mo wat da un yo tribune, yal tout da do hande wawlu gol wande ma ang, ko wawlu no da tonko, malaise mo kreye no da ondo. Anditinano ala gisselu wiuda si tay yawbe jabali yo kanyum oya yaw hiro yo yaw taw yesuru gol babe mum anditinano ala gisselu wondema babe mabbe kanyum nene mabbe ka feino dadis wadanno be avion wadanno be helicopter fi ugol Côte d'Ivoire. Pourquoi tu as fait ça? C'était pour remonter les uns contre les autres. Tu es un malhonnête. Je suis remonté contre toi parce que tu es un malhonnête. Tu m'excuses de vous m'excusez onobe wombe nandem do yowtrani ya fe la moja. Kono nyariru ndu noddu ndu nyariru. Paske ko sifabe woni enge sonjude. Tange non sifabe ino mari posibilite fi yaltu golbe mari bebe manipula be mari paji. Dibe andi jomun dibe jonna tambudi. Be mari be malonet be. Wombe faminde no ili parti yon. Yalta wola inde parti yon. Je suis pas membre de l'UFTG. Je le dis haut et fort. God hulbin talan fidu. Je ne le suis pas. Mais je suis un citoyen guinéen. Taudo ino mari devoir wolo gol ce qui se passe. Ça c'est un devoir. Mais quand tu te dis être membre du parti, quoi nombre de bonnes de parti. Parce que quand on a eu des confos, quand on a eu qui la parti, on a eu la Cnrd. Tu es malhonnête, tu es en train de sucer le sang de tous ceux qui sont morts. Parce que tu es en train de ternir la facilité par laquelle il est en train de redorer le blason du Cnrd. Wada wande ma RPG, on que pire que le Cnrd. Billahi alaikum, wada en oppose. Gibi lagine inna lagine. Kombe wone warde jamao. Ko citoyen wone yade soudou citoyen jo pire yette pinkaji warindere kako force de l'ordre wone warde jamao. Gibi lagine inna ko lagine. Ko onno tawirta non on force de l'ordre aujourd'hui incarné par le Cnrd. Goddo wiyata Cnrd est mieux que le RPG. Ko onno wawi don fambu de ndey yewtere. Ko onno tawirta Cnrd ande wawi possibilité wadugol procès ji nada nyamube mbudi e kaso kono be ala margol possibilité fi yaltingol kombe wonno warde Guinéenne ben depuis l'indépendance awacce wadni mi cieji on wata goddo fandu o fandina on kati o famina non wande ma votre bureau c'est votre meilleur ami Cnrd ande no yobi do yimbe jonni be jawkoy fi yaltingol redora blason mabbe ko be yidi en ko be no wonno e warude. Je vous en prie, Yandimi Kiejion, a tché sendidire fonye fonye tcholli. Parce que c'est sendidire al hanjoni andali konto weni ngakume dengo. Kono goto wari ta yaltu de vi a Cnrd. Peta wata be jornali a in liste ma pe ki e ki, inna bengi no mo ibuli RPG. On wari indu gol way, on wari be souten de kambe, paske be wari dundo be yaltini kaso be modo. Be wari yondundo, yondundo, yondundo. Ben kasobe nakambe yaltini be. Ko ene wadi resistance nganni murandu ngata ko be yaltu be fami kino be yaltinande yimbe tawno be ko ma yaltine parce qu'il est d'une gaidi dalade fami dun do moya Cnrd ande do be arali wallugo len ko fallugo len be ari parce que be artaw deja kambe no buri hulbinorade non be utilise de yimbe meden ben fi divise go len taw be utilise kadi yimbe meden ben fi wargol berde meden de fami nanay wonde ande RPG gaynube yanugol wonde mako cadre be mabbe no yaltira wonde. Ça c'est très minable comme raisonnement. Voilà les manipulations d'opinion ko be woni wadude ande do non ande kadi be yaltinani on nyaaka pay ko ndu woni position mabbe on do yo jama on jonni dir juude acci tawi ugol odo ko mo odo ko mo odo e jodo to do
Mingo mi walli ni collaboration mon emede. Ça va être peut-être regrettable pour vous, na parce que jama on mon dessus. Mais c'est parce que mi andi e wonali ta opere. Alpha yaya ko wi uno kon feundo ka colonisation. Feundo innu no imo de yaya en kipiro en pore daka. Ba yo wi imo de ma impore daka ko no wi ano ontuma. Mo tawata on non déjà im national mede ngon tigi lagine. Ko gawlo jogo wonno e waccude mo ko dum inspira mum fi wadugol hymne national Guinée arano hande do fi alfa yaya wallinano ma yewtetaake hande do ko erobe go wona yewtede fi mum be tawbe be wasi ayna enen futa en hebali ben resistam ben hebali ben konkirambe hande do samori toure e sunjata keta no yewte fi mum ka tawata buri alfa yaya jallo e bouakar biro ene manuel scolaire gi din fou annini no fi ben ko be meden be marno di pire deja koko ben wadano ko wona den wadinede hande do a savoir tola inni yalting bien fondé ko yaltinten kon kadi ko en fop han yaltidude ko nokkeli din fou kadi hana yaltede ko wiugol yimbe mayani en menen kadi men yalta ta minna goto yaltu mi wada obligation koko mi tanjini si wada ma modja mi yewti. Yobe ya nun jamfo yo hande kadi ko hore mabbe be jamfi paske ko cadre be mabbe woni e kasoji na cadre be meden taho andi ton non hande no welani RPG mo ya tawtugol Cnrd paske kambe ko cadre be mabbe wona e VZ kambe na lenyol mabbe ko enen buri sattande hande do tawtindirgol e Cnrd ko enen Cnrd woni e démarche de paske be andi enen no mettani be fi kono vala kono be hendori en ka be andi do journée de 56 o lati ke kambe are fi mabbe boni be adur taw be artir monsieur Alpha Condé fi ittugol be dal taw e meden ka box mi nana be inna ko hore den tapete ko nde wadata kawo kono fi ya hetto hore den na hore den tapata ko chabbi din leega tapata sa chappi chabbi din leega atapu e joni hubo ya chabbol go boxer jon non si mo andi nokkure makko ino barmi o jabata do muynite a hula e tur tapugol o tipina gardon kalugol don akita yeso ngo koddo dango ça c'est la box Cnrd kon box do woni en e wadude hebe andi si inama do hande population on ina fulbe tu woni yaltude na sengo wototu ko lagine fo woni yaltude kambe dum ngare mojjanabe il faut séparer les forces mais comment séparer les forces il faut trouver un moyen d'abord artirana RPG mo taw don ko horejo mabbe on be hirno yelti tan non ngande kadi UFDG divise ben non e militant be opposition on be hetto dira non e tola hande kadi non tola wona vulnerable be tapam aussi minni non ngande kadi je me retire du combat c'est pas le combat taw don ko me wonno wadde on ado ngarde ma ado ngandude la nan ko combat public on taw taw je perds mon temps à parler parce que si après plus d'une année mi sikiyari en wawi wonde e entente en wawi sendindirde de la manipulation à la vérité en wawi andude ko hondu woni fogné cholli mi tawido jaka on est vulnérable de cette façon là il est veli ni manipule de ce que c'est fini évidemment na ande fuddi comme j'ai dit alpha yaya kay ko dum wadano de innono main darto d'importo ben innono mene me ronki yaw antun darto da me warana ma me ronki yaw o wiɓe haala ko kammi sakkitorta yewtere hannden ɗo mi accitaw o wimo yawyaali daka poore o yawyay poore mo yawyaali poore daka o yawyay daka poore o yeyay ko woni arde kon ɗo somo suudo yonda yimete himeɗen ka extérieur ko ɗum waɗi si meɗen innude yimɓe yo yaltu onde d' accord ndeno noon soñjoya ton ha yimmo ara hewta men menen extérieur hara yo non o yoni to gontuma malheureusement ina sombe kadi tawetemu malheureusement son jawa do won fo en tawetemu andon non lagine jogi dum ka bernde ando goddo bonni tata dum don si Allah jabi ko yimbe lagine ben malheureusement be moni e cipirande ben na e lenyol gotol tum c'est dans toutes les ethnies sans exception ko bernde be woni e wadirde na hore be sennidira ko innete kon nafa angon en nafa mengon mi fototo parce que mi andi jaka je suis tellement vulnérable mi andi ha honto ko far velo mi woni pedalande
ko tanke mi do pedalude no jalbude si mi darti ke hande kadi haray gasi mi sakitora do yewtere den lannita gongol do tum bay haray ko yo ngandu ka fewndi fi nyande aro yaron waway andude kombe wonno sombo so njamodo ngo Ousmane Ga wali la de petit chronogramme de transition on e yi no tawano 4e point on tawano ron e wi chronogramme de la transition et support des assises quel est l'élément commun ko do wonno question élément commun on hakunde mudum ko wondun no c'est de savoir ande do be gayni danninde force de contestation jidim fop findinobe hakkille den yetobe sendindirano be gonga e fenande on andina be ko woni arde kon do yo arde mi évidemment wobbe haye be tawno j'étais dans le même camp avec eux tawbe do ils ont pu les acheter malheureusement bebe wawa l'acheter be be utilise fibre patriotique mabbe on wiu golbe en warana maka aksa hande do tola kon way joda des plateaux et hewnde ben waram embe mi annitina non toku lo fewndo tawno ko citoyen be dido guinéen be dido tawno fottoniri ala gisello sakkano kono wonki solano parce que ko citoyen be citoyen be en andi donc RPG sakino ala gisello kono be warano be kono tuma manifestation wadi wo force de l'ordre wa yalti en non ala ka wiyede ko militant jo parce que ina teni militant be on yaltede kono ko militant be systeme woni e orna de teniji fi yawgol wara jamaa ko be do non woni Cnrd ko be do non ande kadi famina ni en wara ben fo pardon no wawa de hore mabbe fetti wujuron ko yo nange buddin ittine kono wardo on ko yo inne warana do yafo alla fitante gondi hare on jarama jama mi weltani ko modje so fi vraiment un plaisir d'échanger avec vous de faire cette aventure aventure tawdon ça m'a permis de savoir comme yete teno guinéen jom plus particulièrement pour le foot on ko juta ko de ko wakilani da mo parce que kanko ko intérêt ma ko ngo reni si tay tun ko fala ko marsali ko yo dabudin tunu di fo baka hore ma ko di no woni hande do non wammi e yude jango j'ai un dernier direct que je veux faire si Allah jabi e goddo mo mi fodi di e mudum e kadi comme j'ai dit nami andirado bonnugo laadi se ngaldi jango waren kay de no wetare mi mi wadi ko mi wadata ko hay se non ko hebbodo la Senghal di kadi jango geren kari no dadira mi ma ngon sel jabi o daday parce que mi wi kon mi do yidi honnugo mi fotti di on don jango me ngare me wada do direct o esti kadi ndi o tanjini sengo no wiri non be wontirbe ben RPG donc siste régime on do yande on mi firtali kadi donc citoyen be mi mione yide yeso an be mi andi me de mari ko woni ko men parce que ko men fo wande yuppa si men jonnindiri juude pulal be innay aru jogondire hendu nabata goto e mede aren gere ngande kadi en fo wonen goto e gotun dum hande kadi non be ronka wonnude hara onon on hebi gonga hara en tawtindiri accen dom tuma ye habe sofiro be kambe kadi be ando e on tuma bien fonde yaltu gongol ma ya ha alla haunaki yo alla wadu e hunna e ngaladi kambe kadi be yalta aw si be yalti o yibe yalti wataw amo non kadi yaltugol sabu ko hore mo yaltanno so yaltali fayin kadi haray ko hore mo woni o yaltanali nato la dodo mi mbiyeti ko komba souterrain non gondo sel jeb min continue mo mo me wonno wadude on ado mi yaltudude modon projet jidi me mari din fo fi sonjugol Cnrd on parce que no woni ri wobi yeti ko on leydi ndi kande berde ando ko don mi ata hebede ko don mi jandi ko yijan gine mi jogi dan nokku go weliri mi o kaweliri mi kakambura nimmi kono bay wo e be tawi tun hande frappon no hebude dole sikse no hebede be tay hande kari nano be falira nono nako be fala ko wadi ko ma tola dannine ko ma tola atake e yo jakayde mari dole de atakire mo men on ko den ala den dole no dartore de wombe yande mede be valalo guinéen valalo peuple particulièrement évidemment napo lo fo video teddini on bay min kadi ko mi goddo e mabbe kono malheureusement ko bembe sattude mi woni on e yewtirde do parce que ko on woni lan e yurumude na monne mi mari ko andu gongol jaka o system do o ari fi luttugol o do en nebay mo fillade duubi duubi gireeli gireeli itawata den sen nangodirama ko be membe tigi hendo tora annina mo men on
ko ben non tigi kombatata ha mo men on daano hande kadi non innen non jodde yaade non piri den e goddo a fokkiti piro finkari ma di jogi daandi a helindi a wallinindi daada yawde non piri do e goddo jogi do finkari ko no gagnoroita. Merci beaucoup arayon jaalama yalla wonu ballo men hawridi nay sawaba jango sala jabno wiri don wada yon direct don hande kadi wayno de.